sandari remo tampere hore mo tampata kon ko hebata ton kon ko dum woni ko ko fandi donc joma gande ko dum yurniti yo o beydane ha heba hakke lakere mako ne er hom fen ko salino dinta do dan yerda ende o nyande 5 heures du matin taway mi mike bay ko mi remo an ko dabbude ndiyam mi loto somiloti ha gayni mi yami joola ko ko mi neddo joolo hotollo affaire kalisi aremi hotollo tun aremali nyiri jom hakille non hebata dum parce que no wodi wobbe hotollo si mojiri dum hika ko arata wiya ko hotollo remata accha nyiri ndi hotollo ranewo te kadi hara ko hotollo selluko dum dabbete ko gila ka fuddagol ngesa ha ka cufal yagol ndaro ya ka ngesa mba wadete don imana gol law hotolo mo yew bonko ko bawliko e ko rawniko gida kono tawi so himen pesan wadeno sonko hakuna men e encadre be ben affaire soan mais ko formation ko commerce agricole ari ko men buri famude fo men wada ma formé tigi ko honno mbandi heborta ko andi commerce agricole sodata deuxième choix sodata troisième choix kambe ko mbadi aranire ndi tabe sodata premier dum ko remo won yobete dum ko jaati ko kanko je kanko jeen horma ko onnani e jiwe jiwe kon ton ti man ton jeetade to wi de yo na kan dam ba e ya te Awal sudu sin. Aje wo me fa hedin. Ne. Pade sen. Asu kan ko temi dipu. Le petit le petit ki sa. Diskila. Kan la ter la fin. Non non non, il n'a pas. 234 moins 12 222. Le jour de la paye, c'est le ticket là qu'il va amener en assemblée générale. Mené men ala salaire ko si men remi ko traite ha traite. Aywa aw nga duddo raylande a potto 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 dum din don ko ko me ko dime jodoto me wada wot ko woyndu wadetenna ko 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 santena ko ecole na joni ko honno wade me jodo me wada wote pour sabu si en jodi ket nitu en haali ni hiden haldani den tum e mi si tay mi mir duudi hala mi on waday hara hara on yida mais mi wi il faut wadé par vote ene din projet ji meden jegi projet wat gol panneau solaire ka julirde e radio micro pour golle rewbe ben nafore amen dan sago amen fewn do tiadela amen men rewbe men ala mule joni ko dum dare tan wi daga mulembe dara kakol wi be ka da be dara dara de lekko fere dindini
daare ko hon toy buri buri participation pour moi djibi diallo hey, c'est fini tout le monde a voté il y a 17 18 3 4 5 6 55 voix pour l'électrification et la radio. Hari himen tampi a unay e der erudi nay rayda unu me yaha remu gol hotollo law ko dun si joni remu gol amen gol no ye simple bawo do non har meden jogi problème seeda e sukabe par rapport aux fournitures de ligne par am d'élèves malheureusement beaucoup d'élèves ont pu abandonner parce qu'ils ne pouvaient pas leurs parents ne pouvaient pas subvenir aux besoins scolaires cette année les élèves étaient beaucoup plus motivés parce que il y avait pas de problème de matériel ne veulent parler bien caɗele ɗen si debbo ngatama ɗo on hangi caɗele ɗen ko mawɓe rewɓe noddoyte moccanen oɗo ko mocca fiɓanen mo daaroyen ka karama koɓe ko ɗum ɗon min jokkuno kono joni ɓoni comme sanctable ari joni si goɗɗo ngatama ɓe yahay tum ɓe yahanen matron o daren so wawa jibinde ɗo so wawali ko kanko andi kanko e malade makko on andi hondu woni ko mi waɗani min darni ɗo ko darna ko gassi ko hondu heddi ko matériel ko min golliratu joni ni ko woni ɗo matériel ko mi jogi ko boîte de accouchement tu mi jogi ori e commerçant extable ari mene rewɓe himɓe wondi e nafoore mum sabu kala ka gorko woni e wadde gongel menen kadi himen takki ɗon ceerno ala lekki ala ko nafoore commerce kitabu en tan mi yii hen ko ɗum tun wawi men mi walli men ha min heeɓi andude komin andade wano kalisiji ɗi hali komin e worɓe tumendo to joni debbo si peesi yoɓete junngo e junngo restourne yoɓe e junngo e junngo gorko yoɓe e junngo e junngo joni ko barke allah commerce e kitabu hina serti buy ko sertiri joni ka wonɗo rewɓe ɓen ɓe nodday ɗum ɓe holla ɓe kalisi koɓe heeɓi ɓe holla ɓe e nder commerçant extable ko nafa muɗum yalti ko siko ɗum idorno fuɗɗade harayno hannde wona ɗo min woni goɗɗien ko fendiyan ɗan goɗɗien ko fisomugol ladde ngol par ce que mi remay mi soña gasi ɗen ha para mais sona kadi ka ladde leɗɗe jibinoje ɗe ɗum ɗo ko cakkol pour haɓagol ndiyam bone ɗen gesa mba wawi no wawi tawa ala sawgam min hannde ko ɓurta wonde yesso caggal nde jagguɗen ladde nde ha moƴƴi ko commerce kitabol on yo marsu 100% oyi yes why man wodi ko min ɗaminino hen komin heɓani siwa ɗamini ke joni a wallete mbuɗi e wattu a heɓali wat ɗon wattu ɗon aɗa ɗum ko tasgo yakar so tawi commerce kitabu ɗon hino martude mbaadi hotollo kon ɗum woni qualité on e quantité on fof ɓura yarde yeeso ko ɓeydanmi hen ko mbiɗen ñaagi on onon ɓe aroɓe posé on yo juutu yo moƴƴu ko ɗum mi ɓeydanmi
jarama.